ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Jam fakili koyne musi mi yiɗa manjinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyta ɗumen jango ko wone laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fakili koye welane sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani jafagili koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye mojani jamfa mi tikkinima vraiment ko mbadda ko yodani hayso yodini faddani an nena haldema ha jitti intention jodade pour wadde accueillir jodo ngani jokkita annema kono afata mina calmirida so ko debbo ni wona non hayso fewini kadi burani an ko gannada a yitti dum ha jabi ko nena halan mako a fonno jodat tan teddina nene wona susajo koynoda parce que mi yi jonjone calmirda ni fewani ko nene koynoda min menema wonde galle he kono min an woni sikilam kala ko jidda medem hen gillo fuddore ha ko gasire medem hen kono no badda hande ni vraiment mi tikkinima mi weltaki ma vraiment yeah sister min nani ko kalda ko kono yidde andin don ko kaldande man gila avant min mi wona nafigi ko mi gongiyante te ko mi saliyanke oɗo suko debbo mi wawa wadde ɗum digéré par ce que mbaɗa andi ko dogate bedde amna e noppam te bandi ñosen noppo minen hippoperaji ɗi minen goni noppi bedde o oɗo boye waɗa habbarke o moƴƴani hono ɓe so naate galle bonnat galle ceerndat ko laysetaji e jon fo wima ko jeego puso kono oɗo ko jeego layset mi wawa joude noon hypocrisie mon no mbawirɗon munje oɗon mosonomo oɗon jalano min wona ɓen genre yimɓe komi saliyanke ha illa ëbbët ko mbiɗa ko gonga sa jeewi ko minema gondi to gonduɗen wadde a waɗat masalaha ndah nene woto sikku ko konko mbaɗɗa a waɗani mo ko jinnaɗo ma o mbaɗɗa
rendin ko musma e ko welma fof tottira ha gasa sawni jignaaba naawo ala ko ɓuri ɗum sonin sagam noon sonin sagam vraiment ko kalɗa ko mi salaki ɗum ndax min mbeɗa andu min iɗi arde e baaba kala mom ko kalanto mum ko kono sonino sagam ma wonna mbanmi ni ha daña ko jiɗɗa ko kono wona ni mbatta ha daña ko jiɗɗa ko instant ɗiɗo ko hoorema gaɗatta probléme par ce que ko an e nene wontata joni o desade podde resede galle he daña jaam an ɓiɗɗo gallo a dañta jaam hol sens mum yeah sister ka sehilam galle o fof an goto ɓurmi hen famodirde emi yiiɗa jiya kam mbaɗa laawi oɗo kala ko mbanmimo o yani taw hay feccere fesirande muɗum wurdata e bicce nder galle he te adan ko holɗum oɗo hen sami welani pardon ya duttoɗa activité ji ma gaccami naate e bedde he that's right ko noon tan jiirɗa ɗum sister ruttama caggal peace a yeeso ko lawol mo jogui chef non mais chef o kay ɗum ɓurata wonde ɗum ɗon kono déjà numéro mo nelɗama ko numéro chef mabɓe o c'est bien ala problème joni min mami noddumo comme ça mi haaldemo ko téléphone walla min mbadda rendez-vous non je pense que rendez-vous ɓurata quoi parce que ɗum kam vraiment wona haala téléphone foti wonde quoi eywa merci Baye merci Dia. Allô, oui. Né chouchou. Oui, ça va. Et comme une Michel. Ça va bien, eh. Merci au nom, hein. Et d'accord, c'est bon. NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI koy jarabi mojani artuga aɗa waɗi bonde ma ni kollita e gellay noon hoko jawɗumami heɗemi ɗo 4 ans rewi hakkude min e ma anani wona mi guiƴa an o liggey sauvage mbaɗɗa e galle noon la moindre des choses sa dañi bonde ma needi woto hollindi so goɗɗo ari e galle ca cikkuɗa komin mbaɗɗa ɗum noɗumi ɗo cikkuɗa komin mbaɗɗa ɗum au contraire a waɗani kam ɗum mbaɗɗa ɗum ko famille ma te koye famille danduɗa koye famille jiyeɗa mi halma noon ko ɗum ko ɓuuri ko famdude ɗo gonnomi ɗo hanke ha joni mi imaki ɗon si tu dépasses les blonds hay dara watta min ɓorta tuba min hollumane ko a wona grand si je dépasse et après an holko jeeyata kam min tawi et puis holko mbawɗa hen grand holon ay andu ko woni hersede quoi a ƴetti salte ma addi ɗum e galle he mi haalani hen hay dara à cause de mère ɗum tagui ni tawtora mais so wona ɗum min e makko somin potti lawol mi samminanmo manne dama koye chifayi a faami mais aɗa bonnini komin keltani mbimami grand mbaɗa hersuma so wona ɗum barke rasulullah tawi mi wattima ɓakkere joni mi rendini e leydi a faami min awa bonde journée am awa bonde kadi leñolam ngol komi dañde koɗo wona après so yalti mami hollumane wona haydara mbimami koɗoma yo walɗo koɗoma yo maayi je m'en fous grand holon woro ñoddam gengsan min mi yiyatama aɗa naate erreur mbaɗa yiyama aɗa mbukko e nder kooce après responsabilité o fawta e doom merde ala ko woni ma hen nene mi yiyatama aɗa naate laana ganduɗa hoorema ko woni ko yiwde mbaɗa yiyama tawi mi haalani hay batte janggo e jaam hunde nde samto e dow hooram hay sino e mbaradirat somi yi aɗa naate e erreur mi haalante ɗum grand ni foti ni haadi mbimami ko jaggu ɗum allo min kam mbaɗɗaade selli dia jam tan ne belgique namba de
ka ben Omar mo selle bida hollum ay Aminata Dia wallahi haydara wodani hen an mo haalan ma ɗum wallahi ane hoore ma nde jomum haalan ma ɗum de aɗa wawno hen seggude ko woodi ko e ko wodani ko wallahi no woodi eyi d' accord ala caɗele sukaɓe no goori ɓe celli kam eyi d' accord inchallah ha garta e kalden ya jarama hayla joni kadi ɓe batti noddude yimɓe ha Europe kadi eɓe kalan ɗumen kaɗo haala ala to heddi jam fagilli koy welane sa ummima wuro ma natelade toppitajuma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi mojani professeur woni oɗon gandi kalantuma so tawi kon bamɗi on jahat to bamɗi ɗi goni to mais comment feti ko onon babiraɓe potɓe no wonni hannde daroɗon e damar galle oɗon dugta ko bone moni onon ko naate mon joni mbiyeton ko on poti am darde c'est pourquoi ko oɗon mbaɗa cikkon aɗon gandi kalantuma on ça soit la première fois et la dernière fois o poɗɗa haalde woni kanko so ko mbimi an so tawi kanko o mbabba mbasa wonde mbabba an par ce que ɓe mbi ko so mbabba fettima fettiti ɗum ka mbabba honon ko makko écoute-moi toi yo wayru hande gila gonɗon sukaɓe hay goto meeɗa sernude on mi meeɗa yaltude ɓe mbiye ɓiɓɓam ne kaɓa c'est la première fois et c'est la dernière fois kadi on nani ko mbimam ko ça veut dire quoi ça onon ko heeɓi on oɗo gandi kalantumon son cikki hande kon babiraɓe oɗo jogui waare mi wawna on hande ɓuurmi wawde waarande on onon vous êtes des imbéciles vous êtes des sauvages quand même koɗo nane galle onon on kerseta e hande min indam to tolniɗo galle o tout le monde nous respecte et là vous êtes là comme des sauvages oɗon gandi kalantumon ça soit la première fois et la dernière fois ala ko ɗurtoɗa kam guite anam o so woni mbabba gona neɗɗo an anani annani o ko mawni e billahi wal kitabe son dettakimi mami waɗe won ko boni te oɗon gandi kam vous êtes des sauvages bamɗi mbabba hoñol duwa najoro nde ari haaɗo ɗe gacce kam Allah kay andi ɗo paadu ɗon e ɗe gacce kon on gardama kam haaɗo on miijaagi ni heyɓi janano naɗɗo ɗo oɗo galle o suwa hay andude holɗo fawata koyngal muɗum walla ɗo heedata hen ni ɗo joni tan oɗo wuuku waka iwo noon kam ɗum ɗo kam koɗon nata wona oɗon mbawani ɗe gacce kam oɗon mbawani ɗe gacce nde on jannoro ɗi gulali oɗon mbawani ɗum awo bisimilla mi yiya mon ko mi meeɗani yiide mon noon on nani no bammon lawori hande ni on meeɗi yiide ɗum e makko on gaddi gacce hande i ɗum ɗo kam to haalto min kam komi gumaɗo nde wonno somi naji mi ronkat haalde min mi guma on meeɗi nande ka haala ka o wiyon ɗum ɗo kam so min wonno kam ɗe gacce kam ɗe tawata kam e aduna de janggo kam ala ɗum tawata min ɗum heƴaneyam yennirede ni eyi Allah suranam
kono noon reedu no wawi yufde hunde fof e ko reedu wawi yufde hunde fof ɗo mawnu ɗon ɗo neha ɗon ɗo jibina ɗon ɗo haa ɗo poɗɗon ɗo ko hannde kaɓa tan on dokkani gueɗal hay on nadɗo ɗo e min kam ɗe gacce keƴata yam min kam ɗum ɗo heƴani e yam woƴimi komo pinnin ɗon o mi yaha mi attira haqqille muɗum ƴeewi no gurduɗon noon soɗon mbawani ɗe gacce ala argayi mbimi argayi min mboɗo jogui mission mboɗomi régle ɗum onon deglodire koye moɗon on nani son kersata jamala hen ya boy njab mudum kana tega min na wona bureau wi na yayen pare bedde mi tew sagne e bay ara bonan nedi sa wallahi ara ko rokuma sansa bonan nedi sa jeefa de punkale der galle ay dañi doole holidu bedda mburuji nanto holli ton doole maade marguya mala ƴewona liggoyɗa ƴeewa ko gadda e galle ala ko mbadɗa ɗo wona foté wona dara ko coɗɗa aɗa hollami doole aɓuna bonde needi ande ɗum wiyamede tewal bedde mi tewal bedde mi tewa galle mon o maayi ɗo fof ko min munan tewal bedde mi ala ko tewalɗa hay caleçon ko min sorantama Entre. Nene, naam. Aɗa jooɗi. Ɗum jooɗi an kam ɓiɗɗo. An kam ɓiɗɗo. Ko jahata? Momti aɗa jooɗi. Ɓuri mi jooɗi tan mboɗo fatma. To gonnoɗa? Ayde. Ɗum ko galle wajiɓe. Ay, to tayere mo gonnom Cheikh Oumar. Kila subaka ha joni. Après deftumi jeere. Min fu mbaɗam lusi mata yanim mi yima kay an kam gila njaaɗa to a artiɗa a haalnani kam ko gartirɗa hanki a yeehi gila subaka ha joni mboɗo jooɗiɗo mboɗo fatma ko gartirɗa to nde nene mi haalnanima mero kam no moƴƴi pawo aussi no moƴƴi miñiraɓe makko ɓe sa yi kamɓe foof choucha kono mo jogui ɗon miñi ko sa yi guiriɗe tan andi ko jasɗo to gorko walla debbo gorko yi kam tan ñirɓini yeeso o fiɓi yeeso ha tiiɗ mbeɗa salminomo cikkuɗa a daari kam ana no gandirɗa ɓe o ƴeewa mi ƴeewani ƴeew ɗum sah mo ƴeewa momi yiyani ni te gandirmami noon mbanmomi off beɗa konko mo anduma to andat kam mi anda mo anda kam c'est la première fois mbeɗa yiyomo o anda kam de i jiyaniɗo ñalawma goto tan mboɗano mbaɗa e mo ko haajumo de konko andi kono kam ndu yi kam de tan o fiɓi yeeso makko ngo ɗum waɗi noon mbino mami yokke ɓe ƴewena appartement ko ɗum ke par ce que galle famille yimɓe fof mbawi yiddudema hen ha tengte gorko ɗum kay ko rewɓe hewno tawde a sikki ala to anduma anda kam yimɓe ko ƴewnam appartement sah min mbaɗa 3 mois ɗum ɓuuri waw lijittude ko jinmi ko kono noon ɓuurmi yidde appartement mo mbiyeteno wona galle men o weeɓi no weeɓi kay mbiyat wona min woni yumma accuɗum e juuɗam ça fait l'occasion nden ma Moussa waw arde ɗo no jinmi fof a faami so yi tan Moussa ara ɗo ko ɗum so yeehi tan Moussa ara wat ɗum wawi ko ɗum mbatten ma wallam hen mi wallete hen ha tiiɗa min woni yumma ko jiɗɗa fo hen ballanmami mam tiyana mbiɗa mi yaha nder suudam to min lelo ha ɓooya wadde ya lelo poftoɗa ok kay NIMSO GUILLI warhaɓe giɗo mada yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI warhaɓe giɗo mada gobba wonta NIMSA ay min mbeɗa jogui joom suudam kon bonam dewo panmo deeƴo o gande wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan sanani NIMSO wi accakal golle boy ma sa ɗo mbiyan mam yon fof mo nodduma ar doga ndar lampaji ɗo holal samorde problème 0 problème c'est calme way mi samorde sama fief ko wiɗa abattoir ko ɗo tarho pièce aji wiɗiɗi 2 chambre grand mama grand men momin yiltere gueɗal e parrain grand mama noon holko ganduɗa moy ɗon teddungal e wasa yirude amen wona gueɗe so yalti fam kala ko heɓa ɗo hirsere ha ɓuuɓa famani
tagi mboɗo wima ya ar aɗa wawi dañe ganduɗa kada moggino gara mogginɗa ɗo fami moy lolo à part ça wona goɗɗum ko firta ɗo e dañde kana moggino non ka zone comme zone eyyi tu vois tew min e parrain gonɗo aɗa fama wona triggaji na wawi heddade hakkude men quoi wasa ɗuminde manda saɗa fami quoi eyyi kadi ni hayso wona ɗum noon sa aɗa wawi yarde binda ɗo texte ma yena texte bon aɗa wawi yettade binda salon nene yaaji ɗo de so neɗɗo windi texte mum ɓoyata wonde game he firtata quoi boy onon ono aduna ko daɗi on quoi bo onon dal gurna mon fof ko affaire aji rewɓe tan sey saliyanke non wona question saliyanke ay musique musique e hoore mum adi salade quoi a wawa nawdude musique e rewɓe ga e cangarteji so ɗum ala ko musique yahata wopparma ya que deux options soit musique woppami woppidemi kalis kono kay wona kay mukko musique no yahan woppidemi e rewɓe walla mboɗo fala mboɗo bonna carrière me dow mere boy affaire a cangarteji saɗo ay gumoɗa hen kadi boy ƴeew ɗum gol ɗum oɗo meeɗa mo jiiɗa Cheikh Ibrahima molna Cheikh Ibrahima Niass mi diwi wonen gueɗe boy saliyeke mais ko sa faami ko ñimmi haalandema na question heddade cuwaw nagam sagam safara e won neɗɗo hayno ko kala mo tigiri wona wasa wonde deniyanke fof mais hayso wona ɗiɗo nafraji sa min gomi coppe ma mboɗo wawi wonde sababu wardema ɗo haydara ko heddi o mom boy fils life goes on bro nokku mon ono yooɗi nice tu vois wala ka jil lampaji wa yoppana ha lampaji min hay coppe ma o min dal o welani mais non d'accord non coppe ma pare franchement min o welani bo yalla yafum kone nonan danda mi ñohani ni sax mi ñohani so yiɗi wonnama ko non wala ɗo sax mais haalama affaire goto no wayni fof de désordre aji no wayni fof de wonde coureur de jupon ɗiɗon afraji ɗum ko mom moylol ko faiblesse makko jean o koni mais holal ɓernde anani billahi ɓernde o carwi no blame wala probléme ko toon kam mom moylolo toon kam mbaɗa andi anani on mbawata famodirde jaɓɓal ngol yeɓingal par ce que an mom mbaɗa anduma mais kam batte ɓerde ɗo anani moylolo zéro te an sa ardema ɗo hankkadi na aɗa wawi iddema toon par ce que onon lalle toon ko ɓerde bindanno piyamo lyrique saji a warta a wawi fidemo lyrique saji an allah tan a wawi fidemo lyrique saji lyrique saji piyanta lyrique saji komo ganduɗa hoorema o ko real fake ma fiyan ɗum lyrique saji ha tampa quoi kadi boy aɗi ka aɗen ko ɗum en dar ay chicha mo cimmorɗa o kañum e cigarette a sikko e ɓe daɗendiri aɗani ɗum ɗo ɓuuri bonde cigarette d'abord ɗum ɓuura bonde cigarette une chicha ça équivaut à 40 paquets de cigarettes chicha goto woni équilibre 40 paquets de cigarettes contingent yonani et puis boy ƴeew min nimboɗo asma mo jogoɗo irta cuurki maki noon tampinimi sa pari taw bon jen studio yimen jaaba boy fils ayan boy ɗum ɗo min ayan boy sabu ndor baby guy fils NIMSO GUILLI what happy give the mother yaka want a NIMSO GUILLI what happy give the mother go want a NIMSO I remember the jam sudam kon bonam de wo pon mode ja ogane wande jam sudam mudum kon jam sudum yidurum ko jawdi tan ay sa sikki ko mbadda do ne der galle ko mami dacciro non billahi wallahi jumi so mi waɗani feere buuɓe jari ƴiƴam ma andu tigirigi mi yettaka si boyan kon probléme ma aɗa majji kono probléme o an aɗa bondi galla men ha boni aɗa wiya wonde holkono probléme o mais ko ɗum woni ko adduma ɗo ko joɗade ɗo so tawi wonde neɗɗo fuggi uddita ɗum aɗa garda galle ko ɗum woni ko adduma ɗo holko hokkuma e nder galle accès ni an mbiɗa yurmoma mbiɗa yurmoma nder a heddi wonde gorko te a famani mboɗa heddi wonde gorko te mami haalane gueɗel gotel kala ne jiiɗa mboɗa ardini hen andu komi garɗo ittude balɗe ma so tawi tan wonde mboɗo rutti yiidema ɗo henna andu wonde en tout moment mboɗo a hirtudema ɗum sa yiɗi ganda ɗum ɗo jaɓa walla mbasa jabde sa yiɗi ganda sa sikkino wonde ko dargal ma ngal funtuma aɗa wayi ɗo no leɓol siraji goni billahi wallahi wa taalahi wallahi te ka ŋaaɓi ɗo mami rendina aɗan ko jinmi ganda ko musma ko wona min fawma ɗum ŋaaɓiɗo o ŋaaɓatma sokkuma e nder ma e nder ɗum tawa ala ko mbawɗa hen ok d' accord ko musma ko jinmi ganda min ko mbaɗaɗo violé yalla jiɗ ɗum ɗon gona gorko baɗɗomo violé warema ne waɗi leeɓi daneji mbiya wonde holmo waɗama violé ayi ko piiɗa ɗon guirema boɗeji aɗa wayno ullude yardu
bille wala ko jinmi haalde ko fof mo wa haaldum ɗon mais qu'est ce qui se passe ma haalum waray ko ɗum woni ko gonira e nder galle d'accord frère merci beaucoup wonani wiyatami merci wona nannatami ɗo wonani yaltintami ɗo anani ɗo ala ɗo ordre wallahi a sukkoro kuningel ma ngel mbimami ala ɗo ordre merde je te dis ñande jumɗa ha mbeluma mimi kam mbeluma de mais ko an woni holi on ko an woni holi on an woni holi on wonma ɗo ko uddita damal heddo hen ya lijjiroy baɗow wiyale yimɓe merde ya lijjiroy ɗum ɗon te etoɗa wonde gorko a sowa wonde gorko taw lay sa andum ɗo dawmi ɗo tu n'avais rien compris après ma femme NIMSO GUILLI what habe gido mother yaga want NIMSO NIMSO GUILLI what habe gido mother go want NIMSO ay mimber jiji jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudu mudun kon jam sudu yidur mu ko jawdi ton sanani NIMSO wi achakal golle de charanda wainaki da chudamo kanko goto winde mako alati NIMSO gata jontado be gutti kono gontuda ko kanyu killi afeji ponande fo sahada hollitam a hala namo oto yidama yiko jeba ma nyani nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite nafe kala ne go poni bernde watakite po maye carte reno serde NIMSO tainama NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI what habe gido mother yaga want NIMSO NIMSO GUILLI what habe gido mother